يا محمد يا نبي يا محمد يا نبي يا رحمة للعالمين يا خاتم النبي يا محمد يا محمد. السلام عليكم bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Aya meɗen Bela TV. caggal yettude Allah ko julde annabi sallallahu alaihi wasallam, gonɗo sirru godal, woni ruhu godal, woni fitandu godal, godale ngude dow godal ina woni hono gonɗo goɗɗo dumotoɗo hañe dumare ko adinde godale ina goda tagɗu kongol won wingol won ngol woni ko ngol woni ko e on woni wodi ko wonna hen woni ko waɗa woni ko ɗum woni ko eto ɗum woni anda ko waɗɗum ko wonde ko ɗum woni ko eto ɗum woni eno ɗum woniri e ko ɗum wonde ko ɗum woni ko ndeke ko waɗa woni ko wonde ɗum ko woni itetama wonde ko woni natti ɗum wonde ko woni itetama wonde ko woni e wonno kanko woni ko adinde ko woni ina wona ko waɗa woni natta wonide ko woni heddi ko woni kanko jomirawo subhanahu wa ta'ala. En jetti Allah, en juule on annabi, sikala en garti ɗo kadi Aya meɗen Bela TV ngam yettinde bandiraɓe ɓe ɗiɗo ñalawmaji tedduɗi walla ndeɗo hitande teddude nattande hitande ganduɗa ko 1498 inchallah eɗen jara hen hande e balɗe 9 en tindi 10 wadde gonɗen koye lewru meɗen haran. Ndeɗo hitande ko hitande jarde mawninde to banggue islam, ndeke julɗo wonko fonno wonde darde makko gaga kay mawnindemo ɗen kital ɗe ganduɗa ɗe gona kitale makko ɗe ganduɗa ko duuɓi kayitaji. Eɗo woni hitande julɓe, ko nde woni hitande fergo, ko nde woni hitande nde julɓe tongoto, ko nde woni hitande nde julɓe ñawrata ɗi lebbi gonɗi lebbi ɗi julɓe ñawrata nder l'islam, ñawrata ha e golleji mumen kala. sikki ala eɗen jooɗi ɗo e sifaw ngam filde nde ɗo yewtere e nduɗo lewru min teddudu en joɗinoma ɗo ngam filde yewtere e nder lewru taske en Yahya Oumar Touré hande o heɓani tawede kono kadi balal makko timmugal yettima ngam ndeɗo yewtere e jewte goɗɗe ɗe gona nde ɗo wawa filede no hannirta ni. Yaya Touré balal ma yettima Bela TV, Allah junu gurdam wondude cellal e kisal. sikki ala julɗo wonko foti namditade hoore mum e kala hitande, surtout ɗeɗo kitale garoji ina jawta neɗɗo junnanede gurdam makko ko maslaha makko to banggue dewal Allah, junnanede gurdam makko ko maslaha makko to banggue ɗoftade jamiroje Allah, junnanede gurdam makko ko jirumdeɗo Allah ngam wawde rewde Allah, ngam kanko julɗo neɗɗo o wawa rewde Allah. En jetti Allah dokkuɗen tawe ndeɗo hitande julɗo en foti hasbude hoore mum e kala hitande, anda ko golli e hitande ɓennude nde ko femti e diine mum, holno jagguiri ɗum, beele ina tengti, beele ina foti no jagguiri ɗum ni walla no jagguiri ɗum ni wona noon. julɗo en foti settade ɗum e kala saaha. eɗen gandi temedere foof capanɗe 6 ɗi ƴettuɗen ko banggue aduna jaruɗen, kono noon so tawi woni en mbannono diine sikki ala banggue aljanna ɗen ɗon golle ken yoɓeteɓe ɗum no hannirta ni. sen teskima julɓe ɓe ina famɗi waɗoɓe hen recensement fodde ko golli ko e nder hitande he to banggue rewde Allah e jokkude en ɗam. sikki ala en ƴetti pittali ɗi foof en ñobiɗi en pemtaniɗi to aduna hande o ina gasa cukalel ngel duuɓi joyƴi taw ala ko majji toon, taw ala ko majji e oɗo aduna. oɗo neɗɗo darjuɗo holno foti ko yoɓete, o neɗɗo darjuɗo holko wuuri, holko ñamata e holko ɓornoto, taw kadi eɗen majjini koye men annabi sallllahu alayhi wa sallam mo ponɗen andude, ponɗen wadde faare men, ponɗen wadde idol meɗen. sikki ala eɗen poti waccade pittali ɗi ngam ñobude ɗi femtude e Allah, eɗen poti waccade pittali ɗi ngam ñobude ɗi femtude e andude nelaɗo Allah. sikki ala ko ɗum woni ko foti wonde ko darde julɗo, ɗum foti wonde darde julɗo ko andude nelaɗo Allah. nelaɗo Allah andorto koye Qur'ana e jangguide ɓesmu Qur'ana e ruttade Allah
sikki ala ɗum ɗon hande en ji ene yatiri caggal no feewi, sabu eɗen geɓɓa ngam yaade micro territoire eɗen gandi kadi famɗat mo namdiɗen ko jaboto en eɗen ɗon namde ɗe jiɗɗen namdade bandiraɓe, holi gonɗo nelaɗo, holto jibina, hol asko makko, hol wonɓe jinnaɓe makko ha yettiɗo makko ɗo. ɗum ɗon sattat jabede e nder oɗo jeunesse gurdaɗo hande, wadde julɗo wonno fonno marade ko namboɗo yiiɗi nelaɗo tan, nelaɗo taw koye ɗemgal tan kanuɗa ɗum. ɗo ɗum joɗiɗen ɗo ma en mbaɗan bandiraɓe asko nelaɗo hakke gandal men ɓurɓe en gandal ɓen on jaafo, nde wonno kaalo foof ene jogui heeɗiyankoɓe tato, ɓen ko heɗoto ɓe matan. an kaalowo ina waɗi mo ɓurɗa gandal nana heeɗima, e ɓurɗomo gandal nana heeɗima, emo poɗɗa gandal. sa ronki jayi haalnude mo ɓurɗa gandal o ko famata, eto famminde mo poɗɗa gandal o, mo ɓurɗa gandal o noon so tawi hersanima ina foti siftindemo, ina foti wattudemo e lawol e kala saaha. ɗum woni darde men, ɗum woni fandare men. miɗen eɗen mbaɗana bandiraɓe asko nelaɗo ngam yafnade hen bandiraɓe no fewi. julɗo foof kadi ne foti rende ɗum e hoore mum, julɗo foof ina foti jangguitade ɗum e hoore mum. nelaɗo Allah nde wonno kanko tan woni poɗɗo andede, kanko tan woni poɗɗo janggede, ko kanko tan kadi gurna makko tan woni ko foti rewede, woni ko foti riwidede kadi e kala saaha. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wiyete ko Muhammadu bun Abdullahi, mbiyen ɓi Abdullahi, ɓi Abdul Muttalib, kono kadi ko ɓi Hasim, ko ɓi Abdul Manaf, ko ɓi Usay, ɓi Kilab, ɓi Muratu, kono kadi ko ɓi Kaabu, ɓi Luway, ɓi Kalibu, ɓi Fiwru, ɓi Malik, ɓi Nadar, ɓi Kinanatu, ɓi Huzaymatu, ɓi Mudir Katu, ɓi Ilyas, ɓi Mudara, ɓi Nijara, ɓi Ma, kono kadi ko ɓi Adnan. sikki ala ɗum ɗo ko hunde e ɓesgu nelaɗo to banggue suddiɓe makko koko foti andede, to banggue ɓesgu makko koko foti andede. nde wonno tarikaji foof ko tarikh nelaɗo ɓuuri yodde, tarikhaji foof ko tarikh nelaɗo ɓuuri yurminade, tarikhaji foof ko tarikh nelaɗo ɓuuri welde. kala tarikh ko belɗo janggude, kono hono tarikh nelaɗo e welde janggude ala. sen duttima to banggue suddiɓe makko kanko sallllahu alayhi wa sallam koɓe 11. ɓen 11 ina hen Khadijatu e Aissatu, Hafsatu, Saudatu, Zeynabu bintu Jahsin, kono kadi e Zeynabu bintu Huzaymatu e Hindu, o kadi ko jumsuudi makko jeeya. Himzu, Barratu ko hen, Ramratu ko hen, Maymunatu kadi ko hen, Safiyatu kadi, ɓeɗo gon suddiɓe makko 11 sallllahu alayhi wa sallam. hen jeenayo joɗanima annabi o, mbiyen ɓen annabi o ɓokkuɓe koye aduna. hen jeenayo, hen ɗiɗo joɗanaki annabi o, ko ɓen woni Khadijatu, Zeynabu bintu Huzaymatu, ɓe maayi koye yeeso annabi sallllahu alayhi wa sallam, ɓe joɗanaki annabi o. hen jeegomo ko Ɓuraysiyankoɓe goni, ɓen goni Khadijatu, Aissatu, Hafsatu, Saudatu, Ummu Halimata, Ummu Salamata, ɓeɗo ko Ɓuraysiyankoɓe, kono kadi ne waɗi arabeɓe fodde ɓen koye arabeɓe fodde nayo, ganduɗa kañum woni Zeynabini o koye arabeɓe he jeeya, kono kadi e Zeynaba bintu Jahsin koye arabeɓe he jeeya, kono kadi ko e Zeynabu bintu Huzaymatu o koye arabeɓe he jeeya, kono kadi e Maymunatu bintu Qaris e Zuwayratu, ɓeɗo koye arabeɓe he jeeya. sikki ala ko ɓeɗo woni suddiɓe nelaɗo, en gandi jeeyaɓe Ɓuraysiyankoɓe, kono kadi jeeyaɓe e leñol gongol hono arabeɓe kono ardi e tarikh, kono kadi kono ardi e bindol ngol. ko to banggue to Israel najo ko Safiyatu ko tan annabi Harun. Safiyatu eɗen gandi on kañum ko to banggue Israel ga jeeya, wadde eɗen gandi annabi sallllahu alayhi wa sallam foof mum koko foti janggede to banggue ɓesgu makko, sikki ala koɓe jeeɗiɗo
waruɓe ko tato rewɓe ko nayo anduɓe so jeeɓi mbasa fuynude nde wonno wonɓe ganda ne gasa ko ɓe ɓuuri hewde bisgo Muhammadu ko jeeɗiɗo worɓeɓe ko tato kono kadi rewɓeɓe ko nayo mbiyen ko Abdullahi Alqasum Ibrahima koni worɓe foti rewɓeɓe ko Zeynabu Ruqiyatu Ummu Kulsum e Fatimata bintu Rasulullahi kamɓe ɓe fof jibiniɓe ko Khadijatu so wona Ibrahima on yummum wiyete ko Mariyatu ibnu Yatu ɗon kadi ko ɓi Tara ɗon kadi ko Tara nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe neɗɗo ina foti wodde ko ɓurni hoore mum to banggue gandal no foti ko neɗɗo no foti wodde ko ɓurni hoore mum to banggue jokkere ɗam kono kadi neɗɗo no foti jogade ko ɓurni hoore mum to banggue dewe muɗum Allah ko goto kanko woni tagɗo woni jeyɗo woni bawɗo woni gando kono kadi woni goto goɗɗo gomɗinaɗo mo gonga annani bandiraɓe musidɓam julɓe génération am mo kaldani duttitoɗen e andude holi enen duttitoɗen e andude holi enen so tawi a nani hunde nde fewani e musidɗo ma ido yeddude ɗum ɓay a meeɗa ɗum humpitanade hoore ma so tawi a nani hunde te rewani Allah jokkani en ɗam e musidɗo ma ido yeddude ɗum e jaati ma jiɗiɗa yeddude ɗum e ɗemgal ma ɓayde a yiiɗani ɗum yitere ma a nandirani ɗum nufur ma to banggue haqiqat to banggue to ɓuuri labde gona jiɗɗiɗo yeddude o mbasa wonde no mbaɗen hande ni so tawi a tini e musidɗo ma hunde hadema nebbisade hadema ɗaɓɓude laaɓede ɗaɓɓata ko saktude ɗum goto foof ne daari e saktude musibba ayibaji bandum ina woppi ayibaji muɗum saabu aɗa mofta fodde kiloji ɗiɗi ayibaji maɗa jiiɗa feeñinde libar ayiba musidɗo maɗa goɗɗo eɗen poti waccora ɗum koye men to banggue ɗeɗo kitale tawoje en aduna ene ɓenna ala jaaɗo artiste ka sifani en ko won toon kono en cifanama ko won toon e defte en ciforama toon no woniri toon e defte watte enen leñol nelaɗo poɗɗen ko ɓeydade yettude Allah gam jangguinede ɓeydade yettude Allah gam andinede saabu won ganduɗa ɓe tawanoka ko tawaɗen ko jeddi kalka enen hande eɗen jurmora saabu annabi e jeeyede leñol muɗum sallallahu alayhi wa sallam saabu ko halkuno liƴƴi gadiɗi ɗi fo enen gasa en mbaɗi musibbaji ɓurɗi ɗum neɗɗo o kala to datma woro jaab o datma to banggue dewal Allah neɗɗo o kala ko datma woro jaab o datma to banggue laɓɓinde hakkude maɗa e Allah aduna o tolnima ɗo ganduɗa aɗa tinna e neɗɗo o ko a meeɗa tinde e muɗum walla aɗa faama neɗɗo ko a meeɗa famde e muɗum ko a sikkano kanko bon mo wima walla omo wamma walla omo siforo noon e maɗa ɗum foof poɗɗen ko waccirade ɗum koye meɗen e ɗeɗo kitali jahoje poɗɗen ko waccirade ɗum koye meɗen ɗiɗo duuɓi jawtoji gardani so wona limande en golle men gardani so wona moƴƴinande en golle men gardani so wona jurumde meɗen gardani so wona yaññande en nde meɗen Allah nde wonno wonnoɓe ɗo hanki tawa ko ɗo hande firtani wonkoɓe mbaɗi Allah en tawama hanki en tawama hande firtani wonko mbaɗanɗen Allah subhanahu wa ta'ala teskaki yimɓeɓe e golle mumen nde wonno idinoma haalde wonde timminte jobdiji yimɓeɓe ko ñalawma daranga jobdiji ɗi timmoyde ko ñalawma daranga neɗɗo o e sifa mum omo golla gollal moƴƴal o heɓa ko moƴƴi taw ko barke gollal ngal rufi e makko omo golla gollal bongal o heɓa ko boni taw ko kiite gollal ngal rufi e makko kono wona wonde mo yoɓa ko gardinanaɗo tan lebɗe makko walla ko gardinanaɗo moƴƴere makko jobdi ɗi timminoyde ko ñalawma daranga no bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah rokki en nande e famde e jabde e feccade e jobdiji ɗi ganduɗa ko joɓɓeteɗi ñalawma mo ganduɗa mo hono muɗum ala ñalawma mo ganduɗa
cifaɗo e defte ko ñalawma kuɓiniɗo yeehi ha woni so tawi an dartorima e haalnude yimɓeɓe ñalawma o mbiyatama ko ummono min ɗon ko haala min ɗum ɗo ko Allah ñaami fof ko ɗum, ko Allah hoddiri fof ko ɗum, kono arannade moƴƴere nde e gollude ɗum ngam keɓa ɗum keɓinduɗa ɗum ɗon hunde wande fayida no feewi. Sababu neɗɗo ina foti ñamdude Allah ala ko sartojini e neɗɗo hay dewal Allah ngal Allah yamiri en ngal. Dewɗo Allah fof ko hoore mum rewani Allah. Neɗɗo fof ina foti ñamdude Allah, ñamade moƴƴere. Ñamdude Allah noon ko ñamdude hoore mum, ngati Allah ala fof ko omo sohla e neɗɗo. Kanko wiyete qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. On ala ko hattojinde e ko o tagi ko, wala haaju kadi e tagore makko. En jii ko jogi ko fof o yaɓirta ɗum ko rewnude e malikaji ha yetto jiyaɓe makko ɓe, so wona lewru korka. Ɗum ko kanko hujjodirta hen e korɗo o. En teskima noon hande o hay horde satti so wona e korka. Neɗɗo o feeñirade rewde Allah, yiire ko mawnikiniɗo walla ko naafigi waddude heddiɓe ɓe mbawra noon ɓe e Allah. E koye leyɗele julɓe gurɗen, koye gure julɓe gurɗen, en jii gurduɗo dartoriɗo rewde Allah ñiñe usse seyfite. Kono noon ɗum ɗo fof sallallahu alayhi wa sallam haalino akhir zamanu ma jaggude e diine mum wayyoy no jaggude e fetere jeygol. ɗiɗo ñalawma cifitano, kono ko akhir zaman. Yo Allah rokken rutitade e muɗum, yo Allah rokken rewde Allah e jabde Allah e jaɓanede to Allah. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko jurumdero. Noon ne annabi o sallallahu alayhi wa sallam o wi geɗe nayyi so kawri e ma a malama, kala ko a heɓani woto suno. Geɗe nayyi so kawri e ma a malama, kala ko a heɓani woto suno. O ren hoolare ren hoolare e kañum e gonɗude e yewtere e moƴƴude jikku e ɓurnade ko ñamata. Woto suno, woto sunano goɗɗum sabu an a heɓi fof. O wi kadi mo jam e kise ngoni e mum, defano ɗe kam geɗe jeegom, mi defano on aljanna. So aɗa haala, so ɗon kaala kaalon gonga goo, kumne aadiji ɗiɗi, so on kolnama timmine hoolare. Nda mi ñamlima, nda mi resndima. Tati e rende fijirde mon, rende farjiji mon, debbo mum e gorko mum. Nayi e wasde darde ko harmani ɗum. Joyi jeyde juuɗe mum, ƴettude ko jeeya e fiide mo ɓuri doole. Jeegom hadis ubadatu bun ibnu samir. En jetti Allah, en jarnimo. Kanko woni tagɗo, kanko woni jeyɗo denɗo windere nde, kanko woni kalifa o. En jarnimo, dukkuɗen taweɗe ɗo kitale. Yo Allah jurmo yaafo dendagal maɗe jiɗmo fof. Kono kadi eɗen ñaagi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala renantenore men ɗum diineji meɗen. En jetti, en jarni ɓe ɗum ɗon kañum yeɗiyankoɓe ayameɗen Mbela TV. En jetti Tijjani Ly ko e legal Nasrullah, kono kadi ɓuri ɓadorade koto banggue ukas to. En jettimo no fewi, ko yeeɓiyanke meɗen no fewi. Kono kadi en sikki ala koye Mbela TV ni o jeeya sa yiɗi mbiya, saabu waɗi demandeji makko inscrit inchallah koye hen o jeeya. En jettimo no fewi no fewi no fewi. En jetti Yaya Touré balluɗen ha kaɗo haala wawi labtude. En jarnimo no fewi. En jafnima yeeɓiyankoɓe. En calmini ceerno meɗen ceerno Mouhamadoul Bassirou Thiam. En jii khutba ɓennuɗo machallah labti no fewi. Kono kadi en jetti Allah, en juuleniraɗo, en jettiri ɗum Allah kadi. Yaya Touré waɗan en ngal ɗo gollal ha hande eɗen mbawi woɗɗondirde neɗɗo fode métre uji kewɗi nanen haala muɗum, walla eɗen mbawi woɗɗondirde neɗɗo métre uji kewɗi kelɗen haala muɗum no ɓurata labtude kadi. Yaya Touré min jetti, min jarni. Allah waɗan en jaam e ɓural ɓamtare.
non bandira mum tedduɓe Allah jarama ha saaji goɗɗi so goni foti jokke wadde abonné e partage ko ɗo jogori wonde studio Bella TV kuftidinɗo baɗɗo inchallah joɗɗo ɗo ganduɗa islam labɗo ne haale ɗo inchallah wonko moftade ha heewi gam addude ɗum bandiraɓe ɗo yippon ɗum bandiraɓe en jarni heeɓiyankoɓe foof ko alda e limtude en jarni ɓe kamɓe goni tedduɓe kamɓe goni moƴƴuɓe eɗen jiiya commentaire uji ɗi foof kono neɗɗo o etoto tan ko par seeɗa seeɗa ha timma inchallahu taala oɗo mission mamin jaadu hen ha to welata on ɗo taw no weeli Allah inchallahu taala o mission mamin jaadu on ha to welata on ɗo taw no weeli Allah inchallahu taala ka e yeeso haalirde nde ko musidɗo mon Ousmane Oumar Touré en jetti en jaarni dendagal Bella TV naaɓe to mbawi wonde e nder windere nde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا محمد يا صادق يا أمين يا إمام المرسلين يا رحمة للعالمين